ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to wompo tagu talla makadugo botanda ko on waktu yoni ha to melga Mauritanie melga Mali e nder galle ceerno Alhassana Khalidou Ba to tagu talla ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal duɗal jaabi ha teddingal Ziguinchor Hassane Sega uddi demuɗi ha tiiɗi yogay pelle ɓen janggoɓe toon fusama ɗum noon jeeyi sababu ko caggal pelɓodire mawɗe ɓen janggoɓe wullitiɓe gurdam moƴƴama oɗo saaha duɗal ngal uddama hande jaam arti toon kala hoorejo leydi Sénégal hono président Bassirou Diomaye Faye tawama hande o toon to jaam ñaaƴo arana ɗum noon ko yidde uddidde jonde duuɗe alqouranil karim hakkude ɓen jangguinoɓe tambiɓe ɗiɗon calɗi kala gam yurnitade caɗele taweteɗe nder jangde nde e ƴellidde jangde duuɗe alqouranil karim taw ko jonde wattude tataɓire to leydi Mauritanie ñalawma hande o ko manditare leydi ndi duuɓi 64 kono hande o woni hen ko hakkude weltare kame sunare woni nokkuji ko seppoji kame nangle e piile kala woni hen noon wonande ko beele welta ɗum ko caggal hanki kikiɗe discours mawɗo leydi ndi wo holliti mawo ɓeydu yogay joɓɗele ɓen koninkoɓe leydi ndi kono kadi ma oma losmaji wonande ɓen jangguinoɓe mawo noddu kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi to leydi Mali wonande jagorɗo konu kame nden ka leydi ndi jaɓɓima hanki o balle mawɗe giwɗe to leydi Turki ɗum koto Bowal laɗi diwoje ngal Modibo Keita Senou kanko Sadio Camara ene hen lakon ndiwo wona kame kadi ene hen drone taw bambata ko bomboje habtade ɓen joguitiɓe armée ji to leydi Guinée Conakry Billo Ba kamen wonde silla ha hande ala kala ko heɓa e kumpital mabɓe loni e rima taw koye cetal darnigal haqqe innama ade ko fate banggue laamu leydi Guinée nde addantaɓe lelawal ko fate biftogol ɓeɗe hen sagataɓe ha hande ala ko gasi hen haydara kabruji men mala en ha to Burkina Faso Angola Côte d'Ivoire nanni bi ha to leydi Tchad Niger kame Nigéria jolam jaɓeri jadeten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to koridinoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗor tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde en ɗam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dongnata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde e mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Monta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa
koto Kaulaka jokkondita koye Khadijatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando pinni laaɓaɗo leɗɗe jaadino dana wala ɓalwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati taw ka wi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo enen safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe leɗɗe urete so tawi a waɗi wirmani joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en andini dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawe to Dakar en tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maaɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott tawteɗo légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla ha no hannirta ni en tawi ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunduɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogase jeetati jolala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital men ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe e jokkodirde dental Ansaruddine gardegol ceerno Boubacara Gayaɓe tintina dendagal bandiraɓe Mauritanie naɓe kono ne kadi dendagal bandiraɓe Sénégal naɓe Mali naɓe Gambie Guinée hay diaspora kala wonande yuɓɓinde ñalawma ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye gorko mo Madina Ndiaƴɓe ɗum jogori laatade ko ñande 14 lewru décembre fanduɗo so jomiraɗo haji toon to Nouakchott taw kadi koto legal pega 7 so tawi saaha o ɓattima on dokke hen gueɗe ɗe kala noon jaari wonande laamu leydi Sénégal ƴetti pellital ardiɓe duɗala jaaɓi hattirde ngal Ziguinchor woni ngal Hassan Sek uddama ha laaɓi kame kampiso kala jeeyi sababu noon ko caggal hofgoji juuɗe bannoje toon guila aljuma jawtuɗo ha ganduɗa altina jawtuɗo hen hakkude police kame ɓen janggoɓe toon etijaji ɗi kala ko beddodiral kaaƴe kame garnatuji ha ganduɗa waɗi otoji tati nayyi duppa toon jeeyi sababu ɗin fitinaji noon ko ɓen janggoɓe toon kolliti ɓe ɗaɓɓi tan ko gurdam mabɓe moƴƴinede guila to ñamde yarde e gonangal mabɓe kala
e kala sifa noon kadi ɓe tuumi jagorɗo jangde towde nde ala kala ko waɗi ko fate gueɗe gurdam mabɓe e nder oɗo henna école walla ni ngal ɗo henna duɗal jaabi ha tiri jeeyi sababu noon autorité ji tambiɓe oɗon fannu ƴetti pellital uddude oɗon université ha diwa oɗo henna saaha walla ni ha jaam wawa artude hen hoorejo leydi ndi Sénégal hono président Bassirou Diomaye Faye batu jagorɗe hanki o wa arti e yañade ko fate jangde leydi ndi wo ɗaɓɓiri hoorejo jagorɗo leydi makko kame jagorɗe toɗɗiɗe oɗon fannu kala ko fate jangde leydi ndi Sénégal nde wawata yurnitede waɗe peeje mawɗe no fewi kala kay ko fate banggue gueɗe ne adda fitinaji kame jayaji kala kono kadi peeje ƴettete ngal ɗo hen duɗal université ngal Ziguinchor nde wata ƴettede peeje laaɓɗe ceer beele wawa udditede beele ɓen mbawa jokkude jangde mumen taw ko jangde timmude fayodinde ko wala ɗum kono ngal ɗon duɗal jaabi ha tirde ko fate pelle cehilagal tawetede toon kala pirtama ha laaɓi ko wala ɗum ko noon ɗin sanɗaji janggoɓe toon hanki ɓe mbaɗi haalanma ɓe kolliti kamɓene de ɓe jatirta caggal ko ndimago mabɓe saabu ala ɓurɗoɓe wonde ɓiɗɗo gendi kamɓe ko ɓiɗɗo gendi noon ko janggude janggo beele wawa darnade gendi ɓe poti kamɓene ko toppitede ɗum jeeyi sababu ko ndimago mabɓe tagui ɓe seppude tagui ɓe kadi hofde juuɗe mabɓe ɗum noon ɓe ɗaɓɓiri tan ko nde koɓe gummani ko ƴewtete beele gueɗe mabɓe kala mbawa hewde lawola ñalawma hanki o suudu sarde walla mbiyen ñalawma hanki o conseil constitutionnel leydi Sénégal lawɗini ha laaɓi nguɗo hen polgu ngu dañi ɗum Pastef taw koye sumgoji jawtunode ñande 17 lewru manduɗo hen ñande 17 ɗo hen lewru jaafuɗon ɗum noon ko fate banggue 4e législative gasi ha laaɓi oɗo saha huccana ko 15e législative natgol ndun suudu sarɗeyeji kanko hoorejo ndi o holliti ɓoyata ma o rokkira data ñalngu ndiɗo hen cuuɗi wonande sarɗiyankoye nde guddita udditana ɓeɗe hen sarɗiyankoɓe hesɓe jogorɓe luloyade toon ko wona ɗum kono happu ko hande kay no gasi jeere ndu lewru ɓen sarɗiyankoɓe yaltuɓe ne gartita otoji toon to parking wonande suudu sarɗiji leydi ndi taw ko otoji suudu sarɗi leydi ndi ko ɓuuri yawde e yaccade kala mo alani hen oto kam ɗum toɗɗaki ɗum nde tawno wona kamɓe kala jogui woni hen tottire haalisaji gam luwde woni hen e otoji ko fate banggue ɗen sarɗiyankoɓe landa Pastef darodima e temedere capantato sarɗiyanke so tawi noon ko guinola ngol Macky Sall ardi ko 15 Amadou Ba ko jeeɗiɗo so tawi ko barta ko tato ko noon limore nde yaari ɗum ko caggal hanki o wonano ko tugnoɗo leydi ne yaltini ndiɗon jencudi ha laaɓi ha wiccera ene tijja jagorɗo mo leydi France affaire étrangère Jean-Noël Baron ne tijja e Dakar laamugo leydi Sénégal ɗum jogori wadde ko 2 décembre ɗon de Sénégal fiɓi kay wadde manditare wonande nguɗo hen ñalngu Thiaroye musgu no fewi ngu ganduɗa ko duuɓi jeetati wonno ko hitande ujunere temedde jeenayyi e 44 ɗum ko caggal nde ɓen koninkoɓe ɓaleɓe jaano toon to leydi France gam jaktoyde France jakinoɓe taw koye jimadi Allemagne mbawi kay jaktude France ha jeyti hoore mum ñamlel noon ko joɓel ɗum firti noon kala baɗɗo moƴƴere he yoɓade ko bonande e nden moƴƴere nde bandonde ɓe garti ha to kamaɓe militaire mo Thiaroye ko ɗon woni ɗo Baba Mali aɓe garda riw aɓe garda rawrawɓe joore mabɓe ko kure e bomboje hay goto fiɗɗani nofuru guilden noon France koko sali goɗo hen wargo ko walla ɗum ko noon e diɗɗal sarɗiyankoɓe taweteɓe to leydi France erima hen nde losko yañgo waɗete hen ngu ñalngu noon jogori waɗede nder leydi ndi Sénégal ko goo lewru fanduɗo hen ndu so jomiraɗo haaji paɗen ko toon to Matam ko fate santé woni cellal ɓalli directeur de l'hôpital régional mo Matam woni Alhaji Harouna Ndiaye wo erima wonde collectivité territorial tambiɓe on fannude ballitta hôpital mo régional o ko fade banggue kaɓirɗe kame finance ha tenti noon kaɓirɗe e gueɗe paɗin fannuji kala gam teskede hewɓe iwoɓe yoga e département ji hay won région ngaji kala ene gara safrade to hôpital régional de Matam ɗum noon won iwoɓe ha toon to Tamba Podor noonne kadi Bakel hay nokkuji goɗɗi kala nde koɗo hen hôpital foti ko wallitede e nder darde mum towde no fewi laamu leydi ndi ƴetti pellital ɗum ko aljuma janggo taw koye yaltide ɗum ko Aliou Sall jagorɗo
télécommunication leydi ndi ngam saktude ɗum noon waɗata ko toon to building administration 10e étage huccinirde makko e jaydiyankoɓe ɗum koye point de presse ko jogori yaltinde capantati ndu lewru ko fate doggol ngol doggol ko ɗin médiaji keptinaɗi e nder ngenni ndi leydi Sénégal kala mo jaamo heptinaka e leydi he oɗo saaha ala ndimago wawde yaltinde haydara e nder leydi ndi Sénégal ɗum noon ma laamu leydi Sénégal huccidiri jaydiyankoɓe hewɓe garti e hollidde beele nguɗo hen laamu ko darani ko potal walla oɗo saaha darani ko firtude yogay jayɗele leydi ndi Sénégal commandant de la brigade de la Foundiougne brigade de Foundiougne woni tan brigade Foundiougne on commanda ko kañum nanga oɗo sani tawi e juuɗe ɓen dadiɓe jeeyi sababu noon ko caggal nde o lepti on biyeteɗo Thomas Diatta on suka noon ko moto joguino tumaɗo ene dogna huuɗo bonko ko ha watindi kay yande on saaha nawa to hôpital o tawi ɗum noon toon ko toon tigui o lepti ɗum lepte bonde no fewi jeeyi sababu e wiide Sidi Gassama taw kadi ko joɗaniɗo Amnesty International to leydi Sénégal holliti wonande on noon caggal nde wullita wawi nanguede hen kanko on commandant de la brigade de Foundiougne wawi tigui fawede jungo police mo wahina Nimzat fawi juuɗe mum e sagataɓe nayo wujjoɓe jawdi ene kirsa e suuɗayru naway jeere nde jaren mbawa yeyde toon ne tawi nder commune mo jaren e nder wahina Nimzat legal Guédiawaye ko toon ɓe kewi wadde ɗum ɓe gujjat tan hen ɗiɗo noon ko joomen saretaji ɓen kewi wujjude gadda jeeya buuseɓe ɓe ɓenne kadi mbawa hirsude e suuɗayru taw rewoyani ha toon to kirsirka ande wonko hirsaɗo hen goto noon wiyete ko W Ba on woni buuse o goɗɗo noon wonande ko joomen sartaji M Dieng ne wonde M Diagne ne wondi kadi e goɗɗo kamɓe kala ɓe mbiyama teɓ o saaɓe tawe e juuɗe police genni ndi mo leydi Sénégal caggal yogay médiaji leydi ndi Sénégal nde kolliri wonande police frontiére mo kiidira haaɗi wonande hewɓe ɓiɓɓe malinaɓe nadde leydi Sénégal ɓe garti e yaññade hen ɓe jeddi ɗum ha mimi leydi ɓe kolliti ko passeport biométrique ɓe kolliti kamne wonde carte d'identité mo biométrique ɗum woni ko lawɗina ɗum noon woni nden ɗaɓɓani taw wona kala kayeɓe kadi ɓe natoɓe leydi ndi nadde leydi ndi Sénégal Moustapha Diakité ko hande dari e yeeso juge ɗo gonɗen en cuwandu ñawore makko taw kono noon wonande procureur o ɗaɓɓiri yo sakke hitande lebbi 6 taw yiyata nangue o fawe 60 ujunere ko wona ɗum ko o nanguira ko 25 tumande taw kadi ko yaltinde konguɗi ganduɗa ɗiɗo hen ne mbawi addude fitinaji e nder leydi ndi Sénégal ne gasa taw ñawre makko ma yen ko ɓoyata koma en gartoye oɗon kabaru so tawi en keɓoyi ko ɓuuri hen labde ɗum ɗo hen uddi kumpital mine ɗemgal pulare nder genni ndi leydi Sénégal paadina ko to leydi Mauritanie hanki o kikkiɗe hooreji leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani waɗi discours muɗum oɗon discours noon ko discours paaɗe ɓesguji leydi ndi kala ngam huccande manditare leydi ɗum ko ñalawma hande o ɗo leydi Mauritanie jeyti hoore mum hande waɗi duuɓi 64 ko leydi Mauritanie jeyti hoore mum e nder on discours wo holliti wonande ɗum kay ko darnude fond mo ganduɗa oɗon fond ene wawa mahande galleji taw ko ɓen enseignant ji jangguinoɓe leydi ndi siftinde moon on saaha wonɓe hofgo juuɗe ne gulliti laamu ngu ha tenti noon jagorɗo mabɓe o ko fati banggue guila e moƴƴinede koɗorɗe ha e jebdi ha e gonangal mabɓe moƴƴala ha to banggue golle e jangde mabɓe nder leydi ndi ittede nokku nawede nokku taw ala kala ko tinti hen e riwede golle eɗen gueɗe kala so tawi wullitima caɗele muɗum ko wona ɗum ko noon hooreydi ndi arti e wiide ma fond darne taw kadi oɗon fond ko wawde toppitade gueɗe gurdam galleji ɓen jangguinoɓe ko wona ɗum ko noon kanko hoore ndi e nder discours makko holliti maw ummin dialogue national kaldigal timmugal taw ko dewgal lawol hakkude ɓiɓɓe leydi ndi kala dawriyankoɓe gona dawriyankoɓe kala ha leydi ndi ɓuura wonde jaam e kisal ko wona ɗum ko noon o yaafima 110 dumbaɓe taw kadi ganduɗa ko ɓen wadɓe gueɗe tawɗen gueɗe ko gueɗe kakkidiɗe taw kadi ko ñawaɓe e ɗiɗo hen lewru taw kadi ñawore nde kala diwani hitande ko ɓen mbawi yaltinede iɗiɗon cuuɗi kono wadɓe kay degaɗi moftuɗi kamniɗi kala ɓen mbawata yaltude ɗin kasoji ko wona ɗum ko holliti ɓeydugol jebdi guila to banggue gendarme aɓe police aɓe koninkoɓe ha ko nande agent sécurité kala ɓen kala ma jebdi men
mbaw ɓeydede kono kadi ma gurdam men waw moƴƴinede no fotiri kala kanko mawlidi o holliti ñalawma janggo jomen yo ñam jara pofto gona e galleji mumen ɗum ko caggal ñalawma hande o ko mandita leydi ne gasa hirɗeli ma waɗe ma yiɓe mbaw tampude hen o ñalawma noon hande o ko ñalawma hen banggue ko weltare banggue ko sunare nde noon ko caggal no gase jeeɗiɗi novembre kala nde ari leydi Mauritanie ɓe jalata ɓe beltoto ɓe beltotako jeeyi sababu wasde weltade noon ko nogas en jeeɗiɗo koninke taw kadi ko ɓalejo garɗuɗo no fewi ɓe hinde martaba towɗo en taw ko jeeyaɓe leñol fulɓe ko ɓe nangano mbara subaka law mbaɗano koma layyaji ni jeeyi sababu noon ngal musalla no fewi ha ganduɗa kala hitande so tawi kay neɗɗo ɗo wawi wonde kala taw ko jeeyaɓe ɓeɗon jomen ne kenkiƴino no fewi ene jogo hen sunare mawde no fewi taw kadi ko sunare nde ganduɗa ɗiɗo hen wargoji kamtoriɗi mbaɗaɗi e ɗiɗon ɓesguji taw kadi ala kala ko mbi ala kala ko mbaɗi haydara taw koye tumamuyaji ɗi ndewani lawola jeeyi sababu hande noon wonɗo waɗi seppoji ha ganduɗa police gendarmerie yalti hutori doole e piile ha toon to wuuro babaɓe e ko nandi hen kala ɗum noon oɗo saaha won hen ne tawe e juuɗe ɓen dadiɓe caggal wonande ɓen kolliti metti mumen ko fate banggue gueɗe mbaɗaɗe e nder guenni leydi Mauritanie ɓe ɗaɓɓi tan ko yo ñawor rewde lawol so waɗɓe ngal baɗal ɓe ha hande ne guuri mayani tene kadi aɓe ganda aɓe gandi kadi koɓe mbaɗi ko ɓen gulliti tan ko yo justice warawne lawol leydi ndi arta e jaam e kisala ɗum ko caggal nde laamu ngu heptini wone gendiyankoɓe darinoɓe ɓenne kadi kolliti wonande oɗo saaha ɓe jaaɓi loi biyete amnesty beele kadi kala ko waɗano yafodire yarlodire ɗum woni hande o oɗo pooɗidure ɓurɗo wonde e nder gendi leydi Mauritanie kala hitande oɗo ñalawma so tawi o yonti e nder gendi ndi leydi Mauritanie somle ko catal tammigal kuɓɓam leydi ndi hewɓe hanki ceppi gollotoɓe toon ɓe gona heptinaɓe to banggue embauche ɓenne kadi ceppiyanki yeeso galle lamorgo ngo leydi Mauritanie to galle lamorgo ɗo ɓe kolliti ɓe eri ko hooreji leydi nde wawata nande daade mabɓe ngal ɗo gollorgo bitegal somalek tambigal kuɓɓam leydi ndi wonde ɓe kettinte no fewi to banggue embauche beele kadi kamɓene ɓe mbawa moƴƴidde golle mabɓe saabu koɓe sukaɓe kono koɓe sukaɓe joom en galleji teni kadi taw ko dariɓe darde timmude no fewi jagoɗɗo gaynaka leydi Mauritanie holliti dartini ko fate banggue vaccin mo ummini faade daabeji leydi ndi kala ɗum noon ko yurnitade oɗo hen rafi kono kadi yurnitade vaccin o ɗo e balɗe 15 ɗen gueɗe kala ma mbaw ɓamtude no fewi avocat ji Mouhammeta Wuld Abdel Aziz joƴƴini ɗerwol ngol ene wullito toon to conseil toon to conseil toon to cour conseil constitutionnel ko toon ɓe gulliti ngol gullitagol noon koye dow loi taw kadi gaɗa koye dow article 2 de la loi anti corruption ɗum noon ko loi mo ene haaɓo e kala sifa mbuñaari taw kay oɗon sifa ɓe gulliti toon ɗum noon ko gulliti ko neɗɗo mabɓe nanggama dumba e ŋañalde taw kadi koto banggue dawrugol taw waɗa kala ko rewi hen lawol e nder ɗiɗon fannuji kala ɓe kolliti hen noon caɗele ɗe ɓe guuri ɗe jeheten ko ha toon to diwan wompo ɗon gandi bowal laaɗe diwoje kiifangal ha laana hoorejo leydi Mauritanie Mohammed Wuld Cheikh Al Ghazouani wawi jurade ɗum koto tagutal naɓe ɗon kolliti hen wonande weltare men kono kadi so ɗon hiifama haalano ndiwa o jurima ɗon ene gasa ɗon yo wontu bowal laaɗe diwoje ɗum woni fandare ɗum ko caggal nde ɓe jalti kamɓe guure taariɗe tagutal kala gam jaɓɓaɗo mawlidi kono kadi yiide ngal bowal no hiifira haalani diwo wawi jura ɗon firtinde ko ɗon ne wawi wonde bowal laaɗe diwoje ma en ketto wonande Zakaria Samba Dia taw bismi ko Alassane Khalidou Ba ɓiɗɗo wuuro Tagutalanajo ne haala hen fodde yiyande mum ko fate banggue garal horeji ndi toon to Tagutal ha tenti kadi ngal ɗon bowal laaɗe diwoje kiifa ngal ha kaɗo hen laana wawi tigui e jurade ɗon ko ɗon hoore ndi ƴetti auto muɗum yaɓani toon to wompu ha fayenma toon to yinno yaade kala hettiyankoɓe ayaɓe weltere TV ha joni ko jillu hoorejo leydi meɗen Mauritanie Mohamed Cheikh Ahmed Al Ghazouani ɗo e nder diwal men Guidi Maka toon to département mbo wompo waɗɗani tagotal e ko ɗon avion hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Ahmed Al Ghazouani jippi taw kadi waɗɗani wuuro wiyetengo tagotal ma en ketto goto e yimɓe ɓe gandanɗa hoore makko tawateɓe e nder wuuro tagotal hono musidɗo men mawɗo men Alhassane Khalidou
Khalidou Ba. Alassane Khalidou Ba holno mbawɗa sifanirade min gargol toon horejo leydi ndi e holno ɓe jaɓɓorimo kamɓe ɓen an tagu tallanaɓe e taaridi e muɗumen bisimilla mawɗo Alassane Khalidou Ba. eyyi ko noon tigui Zakaria Samba Sow a jarama ko noon tigui woodi eyyi ko noon président waɗi jilli mum toon to guiɗi makko diwanuji foof noon wona guiɗi makko tan gorgol hay barakana nde o ari guiɗi makko noon avion makko juri ko wuuro amin Taagu Talla ko ɗon avion fittana lawol eyyi o pisti ɗon wawi jurade kadi o salmini omo oto makko o salmini yimɓeɓe foof oton yaara jaam jaam ɓe mbiya Ghazwani oton yaara jaam jaam min jetti président no feewi hono Mouhamadou Wul Ghazwani garal makko Taagu Talla weltama no feewi noon ko ɗum tagi o nden weltare no guure ɗe takkiɗe amin fof ballodiri e amin ɗum woni ɓe gaccidani min tan e makko no ɓe jiiɗimo ɗum noon ari dendagal guure ɗe ko wayno Jaareɓe Gojowel Sangajeeri Gurel Adama Sonko Gurel Jirlaɓe Katawal Gurel Zakaria Kajil Zakaria 1 et 2 e Winde Ñiibi e Bougirɓe ɓeɗo fof ngari ko noon kadi mbiɗa yetta joom wuuro amin Djiby Abdoulaye Ba e Ba Adama Hammadi e kamɓene darde mabɓe e jaɓɓugol oɗo président meɗen Mouhammad Wol Al Ghazwani ɗum noon wuuro ngo weltima hen no feewi e kadi en jetti musidɗo men Huudu Bayla neldo meɗen vidéo ji e photo a jarama mawɗo Alassane Khalidou Ba ha toon to wuuro men Taagu Talla noon mbaɗa e range laamu ngu dawtat hakkille e ngal ɗon bawol pittangal e saraji wuuro Taagu Talla beele kadi wawa toppitede ha wawa wontude bowal laaɓe diwoje gongira e gonga beele ɓesguɗi ɗi mbawa naftorade ɗumen no hannirta ni yiyete Zakaria Samba Dia Bekera ngam weltare TV. Zakaria Samba Dia Bekera ngam weltare TV Taagu Talla butanda mahadugo jareɓe kono kadi gojo wela ko ɗon ndeweten payen ha to jogonturu payen ha to melga Mauritanie Mali kono ne kadi jeeyeten ha toon to leydi Mali paaɗen wonande gouvernement mo leydi Mali batu jagorɗe hanki o wonande hoorejo leydi ndi général Assimi Goïta e nder ndeɗon jonde kanko jeune au pouvoir o holliti oɗo saaha yoɓe darnu cetal ngal ganduɗa ne wawa rewindade ko fate sungoji tijjaɗi e nder leydi ndi ganduɗa transition natta han kadi ne wonta laamu taw ko joƴƴinadu taw joƴƴinima ko ɓiɓɓe leydi ndi siftinde moon transition ko gila 2020 hitande ujunere nogas caggal nde ɓe polli laamu Ibrahima Boubacara Keita woni IBK mo ganduɗa on transition gasɗo gila e lewru mars 2024 caggal nde sungoji dirtina taw hayappo goto ƴettaka o holliti oɗo saaha ngun goomu yo tafe beele ƴetta kay wonande peeje juɓɓingol sungoji e nder genni ndi ala kala détail goɗɗo jaltuɗo hanki o e nder on bati jagoɗe taw koye nder toɓɓere wawde sarhinede ha ɓurɗo yajje jagoɗɗo konu mo leydi Mali wonande Sadio Camara tawama hanki o heccanki toon to bowal aɗidi waje ngal Modibo Keita Seno wonno ko nogas e jeegom lewru novembre ɗum ko heccanki o ɗum noon ko jaɓɓade toon balle mawɗe giwɗe to leydi Turki taw koye golgal ngal mbiyata a Baykara ɗum noon ko drone kame avion ngaji taw ko tokosi bawɗi weyde on drone mo ganduɗa ko drone bawɗo sarsude bomboje kono kadi beeyowo ke wonete meddinayi kilométre par heure 24 heures omo wawi weyde taw juraki omo wawi rimdude taw kadi ko ujunere temedde joyyi kilo taw ganduɗa ko bomboje kalɗo tolni omo wawi bombude ten kadi omo wawi loyndade loyndoji ordoyade ɓen yahoɓe ne mbaɗa jangguji e goɗɗum kala taw ko pilotage pilote ɗum ko télécommande taw hay goto wonata nder ne wonde laakon gotkon ɗum foof noon ko yidde ɓeydude addude nden kay kisala e nder genni ndi leydi Mali kame équipement ji goɗɗi ko fate banggue heblude arme genni ndi ko fate en kaɓirɗe haarli ndi wonay jaam kono kadi waɗa jaam e ɓiɓɓe leydi ndi kala keddotoɗen koye leydi ndi leydi Mali gartaten koko fate banggue opération dendaɗo ɗum ko hakkude junggo e junggo koni koɓe faama leydi Mali kamɓe nando mabɓe Niger kamɓe noon ndendi mbaɗi opération mawɗo no fewi taw koye base ɓen joguitiɓe e nder diwal mo Meneka e nder diwal mo Meneka ko toon ɓe mbawi wadde ɗeɗo hen fiyande nde ganduɗa holliti ɗum nder fiyande nde ɓe kolli ɗum nder région mo Meneka holliti ɗum noon wonande e kene wona 25 kilométre
hakkunde men nokku biyeteɗo aɓe zanga noon ne tawi nder selka mo watta guna ko toon ɗum tawete nder région mo Meneka ɓe mbawi fuftinde toon base ɓen joguitiɓe armée ji ɓe nderguiti toon kaɓirɗe kewɗe matériel uji kewɗi fetelaji kewɗi pettoje kewɗe dañi naggaɓe dañiɓe pittal min nderguita toon ɗum foof noon ko wiide armée leydi Mali woni état major général armée leydi ndi keddoɗen koye leydi Mali wonande Bamako état major général armée leydi Mali holliti wonande jangu wannongu taw kadi ñangu wanno ko 17 septembre e nder ndeɗo hen hittande taw koye école gendarmerie toon to Bamako ha ferma toon to Bowal Aldiwoji ngal Modibo Keïta Sénou taw ko ɓen joguitiɓe fetelaji ɓe kolliti e ballal population finoɓe toon e ballal kay wonande ñukkintoɓe mbawi nangude jeegomo taw ko newnuɓe nguɗon jangu ha ɓen gaari mbaɗi jangu men e nder école militaire dutti kadi mbaɗi jangu mumen toon to Bowal Aldiwoje ngal Modibo Keïta Sénou ɓen nangamani tawi e juuɗe dadiɓe kono ɗo saaha leskoji ene jokki e oɗon siffa sen giwi leydi Mali koto Guinée Conakry loni catal darningal haqqe innamade holliti windi heɓatake faade autorité ji leydi Guinée ko fate gurdam Mamadou Billo Ba kamne wonde Funyemangue woni Oumar Silla ɓe gendiyankoɓe biftaɓe ko won hande lebbi 3-4 ha hande gandaka holto nawa teni kadi oɗo saaha jagoɗo ñawoje kame tribunal ji koliti kañumen ala kala ko gandi hen haydara ko wala ɗum konon loni cetal haqqe innamade erima ko fate banggue gurdam mabɓe nde ƴewete ɗo mbawi wonde kala ala kala oɗo saaha to anda ɗoɓe nawa ene tuma noon ko laamu ngu nanguiɓe nawi uddoyiɓe wonande cetal haqqe innamade ngal Nations Unies fedde gotago windere ɗaɓɓiri ko yo lelewal waɗe e gurdam mabɓe Niger hoore joli ndi Abdourahmani Sahani toɗɗima wonande ambassadeur mum toon to Cotonou lamorgo leydi Bénin ɗum ko hanki o on toɗɗaɗo ko Souaïbo Kadide ko on woni toɗɗaɗo oɗo saaha noon teskama lati fuɗɗima urtude hakkude Niger kame Bénin ɗum ko caggal nde kuddata wanno hakkude Patrice Talon kame hooreji ndi oɗo saaha mo Niger tekkere ala kay ko ɗon so wona luɓugol oɗo saaha teskama jaam fuɗɗima artude to Niger hewɓe joguitiɓe armée ji taw ko jeeyaɓe rebelle e nder diwan Agadez mbawi joƴƴinde armée ji men tottiti koye men armée leydi ndi holliti ɗum ko gouverneur diwan mo Agadez woni Issa Bara Baluma ko on holliti ɗum ɗon to Nigéria Bola Ahmed Tinubu ko hoorejo leydi Nigéria waɗi jillumum jillungu ko hanki toon to leydi France Paris lamorgo leydi France jonde hakkude makko e nando makko Emmanuel Macron ɗum koto galle lamako to woni Élysée ko toon ɓe mbawi joddade ɗum noon ko sifande ɓeydude jonde kame gonangal hakkude leyɗele ɗiɗe ko fayno to banggue faggudu kame nden kay kisale cehilagal hakkude leydi ndi Nigéria kamene wondi e leydi France to leydi Ghana sumgoji présidentiel kame sarɗiyankoji tijjadi jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ɗiɗi lewru fandu ndu jafoɗon ɗiɗi nduɗon lewru fandu woni décembre o ñande altine ɗe jaydiyankoɓe kame agence uji tambiɓe nden ko kisal armée leydi ndi maɓe goota kame catal tambigal ko fate sumgoji CE ɓe noon ma mbaw wodde taw kadi ko woteji ɗi koye bureau ji 327 centre taweteɗe leydi ndi kala ma mbaw kamɓe yaltude ɓe cuuɓo kamɓene beele ñalawma woote o ɓe mbawa tigui toppitade ko fate banggue ɓen wotoɓe guila nden ko kisal e ɓen jaydiyankoɓe kala gam toɗɗade hooreji leydi mum ɗum ko caggal nde nanaka fo addo waɗi mandaji mum ɗiɗi kono kadi e toɗɗade sarɗiyanko mabɓe kene tolno e 250 e joyo sarɗiyanke to Burkina Faso armée leydi ndi ɓe kolliti taw koye armée jawɗo 14 ha 20 lewru mayduɗo henna ɗo ɓe mbaɗi opération ngaji ñirɗi piyanɗe ala kadi ɗo ɓe tolnirani bomboje gam foftinde ɓen suudotoɓe ne jogo kabirɗe kala sahane mbaɗa janguji mumen ɓe kolliti ɓe nderguiti hewɓe no fewi ɗum noon ko nokku biyeteɗo tawramba noon tawete koye jeune mo mbiyata poppe menga o peppe menga o ɗum noon ɓe kolliti ɓe mbaɗi toon hewɓe kefti kaɓirɗe kam kadi ɓe nanggui toon
hewɓe no feewi Angola ne heɓo jaɓɓade hoorejo leydi Amérique Joe Biden so tawi waylaki wi noon ko tambiɗo galle lamorgo ngo ɗum waɗata ko 2 ha 4 lewru décembre faandu ndu ngam jillu cehilagal kame golle hakkunde leydi Angola kame ene wondi e leydi Amérique Côte d'Ivoire. Directeur général de la police nationale leydi ndi ɓe jaltini wonande communiqué ɓe kolliti contrôle mangol maɓe gummin ɗuma ɗum fuɗɗete ko 2 décembre fanduɗo hen ndu ɗum noon ko contrôle wonande dognoɓe autoji e nder leydi ndi ko wayno plaque immatriculation kame visite technique nonne kadi jaafoɗon assurance vignette ɗeɗo gueɗe kala kay mo gueɗe mum timmani yo andu kam yalti dingiral dognugol so wona taw ko fourriére nani bi hanki yalti suɓoyade présidentiel uji mumen taw koye ɗin sumgoji présidentiel kame sarɗiyankoji ɗum ko hanki o laati nder leydi ndi mbiyen tan million pawɗo 300 ujunere ɓiɗɗo leydi woni ko yalti suɓoyade hoorejo leydi muɗuma kamɓe foof noon soɓe ndendi koɓe 15 candidat ƴamoɓe lefol laamu ƴamoɓe lefol laamu kame sumgoji sarɗi yanko ɗum ko caggal mayde hoorejo leydi mabɓe woni hagge mo ganduɗa caggal muɗum noon wonande cukko hoorejo o ko debbo on arditi landa on ƴami koye dow inde landa laamu ka woni Netumba Nadi on woni ɓurɗo wonde yeeso kono haɗon jencudi ndi suwa tawa yaltude haydara to leydi Tchada ñiŋali mawɗi wi noon ko yogay jayndeli loko ɗi leydi ndi ɓe kolliti ambassadeur mo leydi France waɗi ballal faade tirailleur goto on tirailleur noon ko tirailleur mo leydi Tchad woni biyeteɗo urbaine nonne kadi mundo on rokka ko sakuji 5 maaro e sac sukara kamo 50 kilo ka sakuji 5 ɗi kodi 50 kilo ne wonde leece sappo fofum yettaki hay 300 000 francs CFA waɗi ñiŋali kewɗi no fewi ngam wasde hormade wonade tirailleur uji Afrique naaɓe ha tenti ɓaleɓe waɗi ñiŋoje mawɗe to banggue laylatirende to Australie joolam jaɓeɗe aɗa men jaɓɓade musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia Australie ñalawma hanki o sarɗiyanko mabɓe lulima toon to sursaɗeji leydi ndi ɓe gooti 200 mbi ko eeya 13 mbi ko ala oɗo saaha kuulal ngal ɓendinama toon to Sénat ko jeeyi sababu ko haɓade ko fati banggue sukkaɓe jogade internet to banggue Facebook TikTok Instagram Telegram ɗin site uji tawa dañani duuɓi 16 hankkadi so tawi ɗum jaɓama to Sénat suka ko ma dañi duuɓi 16 nde watta hutorade laylayti rendo woni réseaux sociaux ɗum ɓuuri nde tawno hande hollitama sukaɓe hewɓe boni to banggue TikTok Facebook Instagram Telegram e ko nandi hen kala oɗo saaha noon gayen toɓɓere ɓendinama toon to Sénat joolam jaɓeri Alhassane Oumar Mbothia mi salminima. En calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawood TV habaruji men ɓuuri tewde e ñalawma hande o ko fatti e joolamen jaɓeri puɗɗoɗen ko leydi kono Faransi toon procès ɓen tumaɓe kay ko fatti emploi fictif ɗum noon taw ko jakka kono guendi européen mo rassemblement national mo Marine Le Pen wawi hono gasde ñala alarabare nogas gueɗe lewru joolal ujunnaje ɗen nogas e 4 e taw ko tribunal o ma waw kay artide wono ñawore nde e taw kadi ko 31 lewru mars sanga waktuji 9 subaka ɗum noon état universel ɓe baynani ɗum noon ko présidente o di ko amo han sakta wono yimɓe catto Marine Le Pen noon kanko gardiɗo o woni présidente o rikkinoɓe hono konngol kamɓe yoɓe mbaw kay wawde haalde ken e kamɓe nogas e 4 tuumaɓe e ɗeɗo gueɗe ɗum noon ala kamɓene koɓe kaali e ɗum noon fadama tan ha 31 lewru mars ujunnaje ɗiɗi e nogas e 4 sanga 9h toon to leyɗele dondude Amérique toon dey gardiɗo hon leydi ɗi won Joe Biden ma waw kay yillade toon to Angola 2 ha 4 lewru décembre ujunnaje ɗe nogas e 4 ɗum noon ko kadi ko jillu fayidungu no fewi o arat toon ha hande toon to leyɗele hono dondude Amérique Donald Trump kanko dey o wawi hono bajjinde ñande alarbare nogas jiɗi lewru joolal ujunnaje ɗe nogas e 4 ngam kay wawde toɗɗade oɗo mais noɗo wone général taw ko keyti ande kalongo kanko de yo kadi ko ɓurɗo ɓallademo kay ɗum noon kadi yo wonmo nulaɗo keeriɗo ko fati ke leydi Ukraine kañum e leydi hono Russie ngam ƴewode hen maslaha e wisde hen ndiyam salligue
toon to Brésil toon dey ko gère ono Bolsonaro mennoɗo kadi wono tawata ardade kono leydi ndi o takka noon koye jeeyede e yinnoɓe kay follude kono laamu leydi ndi woni Lula da Silva ɗum noon kanko noon o yetti ɗum o wi noon wonde ko ɗum meeɗa kadi kono wadde kadi ha o miijo ni ko amo wawi woni amo folɗumen kono noon waɗoɓe loynoɓe mbi wonde inde makko ina heewi hen e ɗum noon ha ɓurti e toon to Israila ñande talatare nogas jegom lewru jonal ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi ɓe nandiri ɓe dartinde jeydi hakkude mabɓe e Liban kono ɓe mbi ɓe ñalawma noon o ko ñalawma hanki o alarbaade nogas ɗiɗi lewru jonal ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi ko nde tigi ɗum wawi ko ɗum noon sinede kanko noon kadi hono jagorde leydi Israel Benyamin Netanyahu o wi noon dartigol jawgol ɗon fayi tan koye ɓeɗo noddirteɓe Hizbullah en so tawi wono mbawi wono deeje fala kalam so tawi wono mbawa deeje kamɓe dey maɓe jokku taw kadi koɓe mbaɗanno ko Sara Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo lownoɗen e wowru juppoɗen hono bandiraɓe taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo sallogo ngam weltare Ayawood TV. Alhassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi konngol men wi hande kala ko gasata ƴeew ko gasata ko mbaɗa ɗacca ko gasata ko tardinma taw ala ko gasata taw ko gasata ko wonko gasata ɓeyday gurdam maɗa ɗum jeeyi sababu Israila e Liba ƴeewi ko gasata ko ɗacci mbaɗi ko gasata ko so woppude haare ƴewde huccande goɗɗuma eɗen mbiya tan kala neɗɗo dari ko gasata ko accu ƴeewa ko gasata ko beele wooda ko gaynoɗa gila ana gasani. Alhassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi joolam jaɓeri toon to leydi Mauritanie Zakaria Samba Dia ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sara Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena.